Je vous assure que e ngal on hiyay ko ngalɗini on. O lettre mo winduɗon, mi heɓi information, o lettre mo winduɗon wondema onon ko yiɗon faala yo, honata yo UFDG on négocie, wonon wawon natude nder ton hara gere waɗali ko naati ɗo ko yalti ɗo, c'est-à-dire, respecté ko sariya on wi kon, ni e ni. Mi haalanay on. Onon ɗo ɗen, mo wonɗon wiide yo men réintégre ko nder parti Usu Falima, c'est-à-dire ko wonɗo e gollande gouvernement CNRD. Hina lagine dey o woni e gollande. Ko gouvernement CNRD o woni e gollande. Oɗo noon ko dariɗo yeeso meɗen en fof inni wondema, min bambay mo, min sekkoto mo, min liƴƴoto mo, min naɓay mo hanko jullere laamu. Menen min faalaka oɗo. Menen oɗo ala sariya wawɗo wiide yo naatitu ko nder parti. On sariya o ala e nder aduna on o ala. Par ce que ko menen tigi militant de base on min inni min yiɗa. Nous ne voulons pas de Usu Falima. Voilà. Mi nani wondema wo mo jogi mi andas ko 70 fédéral. C'est-à-dire fédéral, c'est 70 fédéral himo jogi wo wawoɓe mo, c'est-à-dire wo o waɗa e congrès makko on kanko kadi. Min ko mi inni, yo yaw o waɗa congrès makko on ko faalira wo. Si mo faala o waɗira e congrès makko on ko Palais Mohamed 5, ça c'est pas notre problème. Kanko e fédéraux ɓe wi ɓe wondema tawtay mo ɓe yo ɓe yaw ton, ɓe waɗa ko ɓe watta kon. Mais ce qui est sûr, UFDG, wi ɓe wondema no tawti président Cellou Dalein Diallo, ɓen ɗon on ko intact, ɓen ɗon goɗɗo wawata ɓe soodude. Si tawi noon on sikki mbuuɗi ko jonna ɗon kon fii jiiɓugol parti on, on yoɓi ɗum ɗon himɓe, himɓe ƴetti, newnani on wondema yahay waɗana on congrès, yehe nden ñande han convoque on, han leer on hewta, jooɗo ɗon andu ay non salle mo luuɗon wo, ma salle ko waɗirno wo, on anday ko njelo yahata ton. Ɗum ɗon ko min makani on ɗum ɗon. Voilà. Donc si iwi ɗon kadi, haray onon e bewre mon nden, solution heɓike. C'est-à-dire, hina ko feƴƴuno ñanden mamu kon. Ko yewɗon ɗon holluɗon bewre ha ñaaki arani on ton. Ça va être pire que ça. Cette fois-ci, haray, ɓay tun haray koko nder suudu UFDG convoca, hina nokku go, ko concerné ko himɓe UFDG ɓen. Arɗo naati ton ɗen wo, jama on fof torama, wata goto naɓor ton laɓi, to goto naɓor ton kaafa, wata goto naɓor ton hayre. Voilà. Awa kala non arɗo ɗon ɗen addori aala fi argol bonna on ɗuma ɗon, ɗum ɗon wato mapo hande kadi min mi jonni on information ɗon gratuite. C'est-à-dire, si tawi hawri, o heɓali ñaaki ko naata e nder kine makko, haray je ne m'appelle pas Ilo. Ɗum ɗon ko min haalani on ɗum. C'est terminé. Faalaɗo e maɓɓe wo, siɗa hara ko a force spéciale, siɗi hara ko Poutine immimma, ko wimi on, no woodi ko wiyete lekki yawre, ɗum ɗon ɗen no woodi heddorɓe, machallah, et puis kadi ko Allah kadi waɗi kon, c'est-à-dire que sina hara a tooña, sa waɗi marsata. Ko sa tooñama. Awa tooñe non ɓurayo goɗɗo ar hanko nder suudu ma, inna hollete bewre. Awa musidɓe an, jooɗe ndaron film on. An Usu Falima, e ɗe kine ma pantiɗe, c'est-à-dire que mo imminɗa wo ma an wo wonɗo wo wonɗo, vous allez regretter. Ɗum ɗon o men inni on yon yaw. Ko saɗi mon ko tooli. Par ce que kala tawɗo men ɗon ɗen, kala tawɗo men ɗon ɗen nden ñande, si tawi hawre, il n'est pas invité. Yo Allah wallu mo dey, hara o yoɓaaki laɓi, hara o yoɓaaki hayre, hara o yoɓaaki ko wiyete finkaari kon. Si tawi hawri ɗum ɗon ɗen, tawi himo rondi, haray ko teddungal e makko. Ko o heɓi ton wo o ɗaɓɓu. Ɗum ɗon, je vous passe l'information gratuite. Voilà. Haray ɗum ɗon on ko min yeeti yo nden bewre ɗon nde iway woni. Et puis ɗum ɗo non, ce n'est qu'un début de commencement. Kisa mi haala non, ce n'est qu'un début de commencement. Parce que les gens sont prêts maintenant et préparés. Fi honɗum, parce que si tawi hawri, onon hiɗon jogi aala, no woodi jogiiɓe lekki yawre. An e aala ma on a dogay. Ça, c'est moi qui vous le dis. Donc, haray musidɓe an, sendite message on, fi homɓe, fi himɓe jonnaɓe mbuuɗi no miila, Yo ɓe anndu dow kisa si tawi hawri ɓe faala créande hoore maɓɓe problème. Yo ɓe yaw ɓe inna ɓe ukkoto UFDG ko congrès mum. Wallahi yimɓe ɓen yiyay fem, c'est-à-dire yimɓe ɓen yiyay ko meeɗa hiwde nden ñande. Masuma, parce que congrès on o waɗay, o laatoto sans problème. Voilà. Faalaɗo non problème wo on tumati o heɓay. Mais yimɓe ɓen kañum haray no woni intact, ono woni intact. On ko ɗo moƴƴiri ko parce que ko gundo. Gooto andata hay waɗuɗo on. C'est ça qui est important. Waɗuɗo on hay gooto andata, hay imminɗo ñaaki ɗin, hay gooto andata mo. C'est ça qui est important. Voilà. Parce que tawi hawri no si go yimɓe ɓen yima anditete ma anday ko an waɗi, ko ɗum ɗon woni problème. Mais gooto andata hay ko an waɗi. C'est ça qui est important. Et puis ɗum ɗo ɗen ni ko fi ittugol yawre, yawre muusunde. Yo goɗɗo miijo yawgol tawa ko suudu ma, inna ma hollete bewre. Ɗum ɗo non iway. Teddungal e moɗon, musidɓe an, haray ko Ilo e la diaspora africaine. Jam e kisi e meɗen.